jamal hira mon weltare ɓiɓɓe fulɓandu diine ma fedde sukaɓe afrique on beltanama e kuuɓal debbo e gorko suka e mawɗo yon gone jaam en duttima yewtere men foyre gendi nde heblanno ɗum ɓusiɗo moon Lamine Bagguiɗo Pular on ɗacci hakke no feewi hande dande ne ɗisi yettede Diallo Abdoulaye Sarr Mahamadou Gali Ba Saydou Abouba gol mon jooɗi peewi Hamidou Ba Aboubacry Ba joom juɓɓudi en yon gone jaam en calmini dendagal dilloɓe fedde ɓe Ibrahima Saydou Ka Ibrahima Ali Ka ceerno men Oumar Samba Sy Amadou Tijani Anne beltanama no feewi en calmini ɗon kadi musidɗo men lamtoro Sal Abdoul Toksel Saydou Sy gorko mo Nere Ballaga Ibrahima Oumar Kane katande leñol ma mbiyen tengadam ceerno men Ndiaye Saydou Amadou yo wone jaam ceerno men Issa Dieng Abou Amadou Diop ɓe beltanama no feewi kuuɓal bandiraɓe tedduɓe mbiɗen en duttima yewtere men foyre gendi hande noon en hawri mawbare ma mbiyen talata ɗiɗi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho en duttima yewtere men foyre gendi bandiraɓe tedduɓe hande noon nanguiten ko deftere yerodoro Mamadou Paté Diary Samba Hamady Dia Ali Gorel Sadik Sangar Boɗi Almakama woni yerodoro Diallo e ñagunde bandiraɓe meɗen hewɓe yo en gar e deftere he hono dikkiri joom moolo nde yerodoro Mamadou Paté Diary bandiraɓe tedduɓe so tawi Allah newni hande eɗen naata e deftere he so jomiraɗo haaji bandiraɓe tedduɓe yerodoro Mamadou Paté Diary o wi ko neldal faade kala guiɗo am e kala sehilam faade e kala beltortoɗo janggude conci Pular faade e kala beltiɗo ina yiiɗi jalde faade e kala jeewaɗo ina yiiɗi yewtude fittandu mum faade e kala balduɗo goƴaji aduna e caɗele gurdam ina yiiɗi yejjidde mette mum hayso koye leƴƴande e gurdam mum mboɗo nelduma dikkiri joom moolo mo kesi mum kadi kiɗɗe mum haalede o ara o yewtuma ñalɗi dikkiri bewnaɗo dikkiri aga baali dikkiri nalanke jimowo gamowo koɗowo kaalowo jettowo jennowo liɓowo koode lamɓe ngabbinowo koode woɗɓe e weeyoji teddugal ñalɗi mum e sahetake ñalɗi mum e wasitake ñalɗi mum e wuro Ali Boubou jaafoɗon ñalɗi mum e wuro Ali Juumo Hammadi e Lugge Caafali Hammadi jangowo Hammadi baajotoɗo jammaji mum e beeli cayɗe jammaji mum e beele ndendi
kiirɗeli mum e ceenel buudi ndikkiri ceerno mo yejjitani nalankagu mo ƴiwone ngaluji toɓani wuro weli ladde jarama bandiraɓe tedduɓe gareni cukaku hammadi meeɗi wadde goto yontaji e wotere nokkuji e nder hirnangue Afrique suko goto jibina e guure fulɓe nde wonno ko afo o innira hammadi mama makko debbo nehimo bewnimo bewre yawtude keerol rewnimo jungo ha ɓurti yummum hammadi suusa haalde hen baba mum hammadi suusa haalde hen kala biɗo hammadi yitere ma nde ina wojji mama makko o tikka gedda ñamde jooɗo fodde balɗe ina duka ina waya nayejo debbo jaɓata tanum haaɓe ɗo jooɗi foof omo rentinatani ko haare hayso fiyama woto yobto heddi omo fillono ɗum ɓen ɓe haareji mboomi hawri kadi hammadi taga kukulɗo reedu haalaji mamiraɗo o ɗi ɓeydi maade kulol e ɓernde makko o mawdidi hen o hersata dogde o hersata woyde ala foof ko mamiraɗo andinimo e golle nguura jaɓata o rema jaɓata o ayna ala foof ko andinimo e kutorɗe gurdam so wona nalankagu yimde amde bandiraɓe tedduɓe hawri kadi ko ɗum woni lowdi makko e gurtuɗe makko ko noon kadi o nehira kala ko menno yiide nalanki ina gollira o wiyata ko mamiraɗo addanamo ɗum so salima addude o gedda ñamde ɗo on rewi foof koma addanamo ko yiiɗi ko koni o woniri ha wawi gollirde kala ko nalanki ina gollira e kutorɗe welnere kala jimol o menno nande ombo renigol ndeɗo bewre e nguɗo nalankagu rewi hammadi ha wonti puyɗo o anda ɗo foti joɗade e mbo foti joɗodade o anda nafoore makko hammadi ko bonɗo mbaadi parniɗo ha ɓurti jalniɗo ha ɓurti tago makko e golle makko e haala makko foof ina jalni kono ko belɗo ƴiƴam jiɗaɗo yimɓe pamɗuɗo mette cuusɗo gacce bo kesi mum kadi kiɗɗe mum haalede hammadi wuri e ndeɗo bewre haw dañi duuɓi 15 mama makko neɗo mo maayi baba makko yiɗi heɓɓitade neydi makko gila ɓurani ɗo bonde o ɓoccito juuɗe
ni woni o fatirimbo e golle gurdam o watti Hammadi gaynako o tajani ɗum hoore e baali yo ayno kono so Hammadi ina dawa gaynaka dawdata koye hoddu walla ñañoru walla baylol e liite o ɓeydi dañde no timmitiniri nalankagu makko bandiraɓe tedduɓe ɗo gareten ko Hammadi e yerel aynoɓe baali Hammadi e yerel ko aynoɓe baali koɓe sehilaɓe ñande fofo kamɓe dawdata gaynaka kono yerel ko guejam yiɗata ko gollinde Hammadi kamne yiɗata ko gollinde yerel nde wonno ko yerel ɓuri wonde guejam jo fofo o adda hujja makko puyɗo beele Hammadi ina forlanamo baali makko o wiya oy Hammadi tinno guiƴam dog forlanam baalam ɗi duhlam ngol ina yolbi mi wawa dogde Hammadi doga forlanamo baali makko so baali ɗi duttima kadi o wiya tinno Hammadi guiƴam forlanam baalam ɗi ha mi gayna yeesade bandiraɓe tedduɓe nde ɓoyno Hammadi tampi watti saltade nde ɓoyno mbiɗen Hammadi tampi o watti saltade hujja yerel ɗi ma hujjaji yerel ɗi kono o yiɗi saltorade ko hujja e hujja ɓe jeehi seeɗa kadi o wi o e Hammadi ya dañ dono falonomi baalam ɗi ha mi ñitto Hammadi wi mi wawa mbiɗo wuuɗa yerel dogi forloye baali mum arti Hammadi dogi forloye baali mum arti ɓe kawriti Hammadi yiɗi yoptade ko gollintuno ɗum ko o wi o e yerel forlanam baalam ɗi ha mi ƴewto poolel jiitannomi ɗo rawane ngel yerel wi foftin hoorema pooli hikka ɗi tawetake e cabbuli rawane ɗi ar forloye baali ma gila goɗɗani ɓe jeehi seeɗa kadi Hammadi wi o yerel forlanam baalam ɗi takko ƴiwone nde mbiɗo juula mineni hanki ceerno Alpha ina wiya julde ina moƴƴi yerel wi an ka pijo o holne mbattuɗa julde Hammadi wi haytu mi silmini ɓe jeehi seeɗa kadi o wi o yerel forlanam baalam ɗi mbiɗa miijoɗo hunde welde mi yiɗa miijo ngo taƴa yerel wi mi wawa gonmi koye ŋoŋde
bandiraɓe tedduɓe, Hammadi wimbo yo gosɗe ndonde a ɓawli reedu ñaw wona ko min ñallanoɗo forlandema baali maɗi potoji e filto yande mumen. Yerel wi Hammadi hunde fofa mbiɗa wawi muñandema so wona hudde baalam ɗi. Huɗam min hooram kono woto hut baalam ɗi. Hammadi wi somi huuɗi ɗi potoji e gasde ko mbawɗa hen. Yerel wi an potowo e falede e lotirka aɗa huuɗa baalam. Hammadi wi an moƴowel ngel aɗa soofi ñiiƴe no rawandu ŋuroru hoɓɓe. Ko neɗɗo ɗaɓɓirma fo caloɗa. Ɓe duki ha ɓe tampi Hammadi forli baali mum faati tumbung wuro heɓi dow lawol jooɗi ina yima ina liita liital mum. Ɗon tan o soyni sernaɓe tato ina ngara ina jogui asale lella eɓe jiiɗi feccude kono ɓe ngala laaɓi. Eɓe ngara ha ɓe coyni Hammadi ina jooɗi e fobre lekki ina liita. Ɓe mbi e yo Allah foftini en gaynako nana jooɗi tawat omo jogui laaɓi. Gaynako nana jooɗi tawat omo jogui laaɓi. Ɓe ngari ha ɓe jotti ɓe calminimo ɓiɗɗo jaam ñalli. Hammadi wi yo on guur cellon. Sernaɓe namdimo aɗa jogui laaɓi peccanamin guutewu. O wiɓe mbiɗa jogui jiɗɗon ko peccugol Allah walla ko peccugol yimɓe. Ɓe jaali ɓe mbi an koye suka ka hastan koye aɗa andi kay min jiiɗi ko peccugol Allah. Bandiraɓe tedduɓe, Hammadi ummi o laggi laaɓi makko ki ha weeli. O taƴi e tew he kettel tokosel o totti goto e sernaɓeɓe. O jaggi ko heddi e tew he ko foof o totti ɗiɗaɓo o. Hammadi wi tataɓo baaba rew e mabɓe aɗa ñaago soɓe jaaɓi ɓe dokkuma hen. Bandiraɓe tedduɓe, ɗon tan sernaɓe laawi suka ko ɗe golle goni. Min mbi ko ya feccu min ha fota rip. Hammadi wi wona mbiɗon ko feccere Allah. Koni o feccirta tagore makko hokka o haɗa o hebbinan o haɗa o hay cellal mum. Kono so tawi ko peccugol yimɓe fondete ha fota. Hay goto jaɓata ɗawede walla ɓurede. Ɓe mbi e joni feccu min peccugol yimɓe. Seydi Diallo en. Bandiraɓe tedduɓe, ko ni woni o fecci ɓe o fondi ha foti ɓe jeehi. Hawri e yerel ari yi peccugol Hammadi ngol o wi guiƴam a wona Allah dey kona fecciɓe peccugol makko. Koni tigui o feccirta tagore makko ƴew tan guiƴam ngaalu ngu arɗo cilal mbondi jogui ngu tawde hay kanko o anda no jawdi makko ndi foti. Tawde kala e jawdi wuro ko ina fina daroro koyɗe nayyi omo jogui hen temedere. Kono
ƴeew tan Samba Mbondi no wayni wasde tawde ala fofa ko jeyani hoore makko. sa yaɓɓi focco e galle makko tawata ko gertogal goɗɗo yehi toon. eɓe jewta ha ɓe coyni Kumbayel hono Yummum Hammadi ina ara ina jaylo ha yetti. o wi Hammadam bone ko baɗɗo gullotoɗo ari ɗo joni wi kaw Amadou maayi mbeɗa yaha Janaysa. Hammadi wi foftin hoorema ko ɓuri ɗum bonde waɗi gayi sabu baalil men caygel ngel songama hande. ɗon tan dongal Kumbayel saami o wi ko joni kalɗa ko boni. o suumi jungo e hunuko o fayi wongo ngo e ɓernde o deƴƴi ko juuti. ni woni o wi mbiɗa andi ko o kabaru bonɗo nofram ndu seranno ɗe balɗe fof. Hammadi wi min nde jiimi jonkol ngel baalel mi ronku nangude hooram kippimi maggel goymi tan ha hooram nde muusi. Kumbayel wi Hammadam a wayani hakke ma so kabaru bonɗo yettima baba ma kulmi ko woto jokkitade e pawgal makko he. kono tan Allah ko moƴƴo jaɓen Allah woto simmito hen. o wi ñaw waale o kabaru ha metti. Hammadi wi Allah kay ko moƴƴo kono mi anda fof ko tagiri ɗe kulle puyɗe fowru e boyi e mbarodi. Yerel wi tagiɗe ko wasde jogade dammiri ñaw waale e ɗe kulle ñaw waali e ɗe inɗe woto sowtu ɗe inɗe joni ñalawma jawdi na sari e ladde. Kumbayel wi ala ɓikkonam lesɗi neddade walla goppon ka haala sabu sernaɓe ɓe ina mbiya jomiraɗo o ina nana kala ko haala sabu nokku fof ombo ɗon jooɗi. hayyi ñaw waale o kabaru ha metti. so mayde ngel baalel tawnomi ko wuro mi dawatano hande kono tan mi ɓenni komi cuniɗo no feewi e mayde kaw Amadou e mayde ngel baalel. ni woni bandiraɓe tedduɓe Kumbayel o rendini dongel makko o ɓenni omo duka omo duki yaha. Hammadi e Yerel jooɗi ina jewta ha ɓooyi. Hammadi wi Yerel yitiram nde wojjani. Yerel wi ende wojji kay. Hammadi wi nde musayni. Yerel wi ko andintami so yitere ma muusi ko min andata. Hammadi wi ñaw ko andinma ende wojji ko ronkata andindema so ende muusa. ko muusi kay jiiɗo fof ina andi. ko ɓawlugol reedu tan gonduɗa ko ɗum haɗi cehilagal men dey welde. Yerel wi an
ko hanma andude so inde Moussa tawde ko yitere ma. Hammadi wi hono gandiranmi mi yiyani nde a yiri kam darorgal eɓe duka ha ɓe coyni Samba Kumbayel hono miñum Hammadi ina ara o ari ha o ɓadi. Hammadi wi ha cilal Samba wela jibinde wela miññude mbiɗa taƴori ngoɗo mooso ko kabaru belɗo addi. Holko ñalli wuro? Samba wi nene yeehi Janaysa kaw Amadou baba sellani ko jimaɗo o ñalli ko tudde. Makam en yanoɓe saynono yaade jaaƴe garti keɓani debbo ene piya toon ha nande wiro Ɓursako. Hammadi wi ko kabaru bonɗo woni wowi dey ko saynotoɓe garti keɓani debbo kono piye kadi ɗum dey woni dañani dañora. Yerel wi Hammadi woto heño muño ha Samba jokkita haala mum. Holmo ɓe kaaɓi? Samba wi ɓe kaaɓi koye galo miñum Birom. Ɓe mbi ɓe ngar ɓe tombi Penda Sadio ɗo wenduɗo ha o ari ɓe caynimo embo wulla hawri e galo ina orno baali mum. O nani gulali ɗi o dogi o faaboyi. O nani gulali ɗi o dogi o faaboyi ha o tawi ko sehilaɓe jaaƴe ngari saynade ƴamaɗo mawniko o haaɓi e mabɓe o fi sori ha sumti o fi makam ha watti mosde paate e buulo noon ɓe kalani ko waɗi ɓe kono ɓe garti ko eɓe pala e dow pucci. Hammadi wi woro Samba ko an boni ko habrata. Neɗɗo ina habra yimɓe o bone wowi kay ko mbiya hoɓɓe ngari wuro kono wona ɗi kabaruji taƴoji tekteki. Samba wi hoɓɓe kay ngari wuro ha kewi. Hammadi wi koɗum woni kabaru mbar ko rewɓe. Bandiraɓe tedduɓe, Hammadi wi ko ɗum woni kabaru mbar ko rewɓe. Samba wi ko sernaɓe askoɓe baali. Yerel e Hammadi cuumi juuɗe kunuɗe ɓe mbi a haali ko boni ko addiɓe joni. Samba wi muñe hami jofna kabaru jamɗi. Hammadi laawi wi ala Samba yoni min jiiɗa nande ko heddi ko a wari min e kabaruji ma mettuɗi. Yerel wi ala Hammadi woppo haala yama keɓen hen kabaru belɗo tuftoroɗen. Hammadi wi e ngol so haali tan o wiyata ko wuro ngo ñalli ko sumde ɗum noon o wasa haalde ɓuuri. Yerel wi haal Samboyam. Samba wi ko garanmi ɗo joni ko mi hawri e yimɓe dadiɓe ina naata wuro ngo. Hammadi wi a yidey ko mbino mami. Yerel wi ko ni Samba a haali ko boni. Tedda paɗe yoɓe yoma en ngari wuro. Samba wi keɗoɗe ina heddi kabaru goto mawɗo. Ɓe mbi ɓe jiɗa ɓe cali nande ko heddi ko. Ɓe jeehi ɓe goppimo ɗon.
bandiraɓe tedduɓe, ɗo noon ko Ibrahima Ali Ka woni ceerno Gundoji. Garaten ko Hammadi e ceerno Gundoji. Bandiraɓe tedduɓe, nde ndungu luggiɗi, so Hammadi aynoyi ñalli ladde ha hiiri, o hirtina baali makko e nder coyle guese omo radda Gundoji. So jofti o hiira huttude Gundoji makko, o tirda guri ɗi ñañoji e moloji makko. E nder nden hitande ceerno Alpha ina ruumi ɗon e wuro he, ndeke tew Gundo ɓuranimo hunde fof. Ɓuranimo hay kurus makko ala ko haali metolol makko ngol. Waɗi saaha ceerno Alpha namdi Hammadi to heɓata ɗi Gundoji payɗi. Hammadi wi coyle ɗe fof ina kewi dag Gundoji. Kikiɗe fof ko ɗon kiranmi. Kikiɗe fof ko ɗon kirtanmi balam ɗi. Mbiɗa waña Gundoji ko tirdumi ñañojam. Ceerno Alpha wi ngel kullel ngel jiiɗa dey, Allah ina waɗi e tew maggel sirru mawɗo. Kala ñamɗo tew maggel ha reedu mum waɗi ɓellere, on sumata ñande darga. Kadi ƴiyal gotal ine Gundo, so janguɗo ina ngola ngal, so janguɗo ina ngola ngal, suura mum ɓorata. Ɗum jiida e komin gollirta ɗum e dabo. Ɗum jiida e komin gollirta ɗum e dabo. Minen janguɓe emin jogi hen golleji mawɗi sanne. Ko ndiɗo cuundi waɗi Allah rungtinde ɓerɗe yimɓe e yidde tew Gundo, wotude gasde e aduna. Kadi tew Gundo ina dakmi ina dagi. Bandiraɓe tedduɓe, janggo mum tan ceerno jooɗi ha hiiri, o andi Hammadi foti artude e coyle. O wi almudo makko Abdoullahi, ƴettu satalla ka jeen caggal wuro aɗa dursitoyo. Gabdora laaɓi e gasirgal. Ndeke nawi ceerno tan ko wañoyde Gundoji. Ɓe jeeyi ha ɓe jotti Hammadi. Alpha wi Hammadi addimi hande ko mbiɗa yiiɗi mbañanami ngaari Gundo mawdi. Mbiɗa jogui hen haaju mawɗo no feewi. Ceerno ina fembi hoore mum ha laaɓi tos. O heddi waare gemene. O loggi kurus e dande. O dadi metolol makko. O ƴetti sawru mawndu, omo jeysa, omo wulna ɓandu makko. Ceerno e Hammadi e Abdoullahi kiiri riwde Gundoji e nder coyle. So ɓe jii Gundo tan, ceerno wona e ñeŋtade. Ina wiya Gundo nuɗɗino lawɓe ngari, Gundo nuɗɗino lawɓe ngari, Gundo nuɗɗino lawɓe ngari. So ɓe mbaɗima tan Gundo doga. Ɓe ndewa hen eɓe ndiwa kebbe. Ɓe ndewa hen eɓe ndiwa kebbe. So Gundo naati e ngaska, ɓe kiira asde. Nde wonno ceerno Alpha ko suka joom sembe. So ɓe nanni Gundo,
o nanga dorlol o hira fodde o wiya ma o yaltinira ɗum sembe o fooɗa ha o tampa Hammadi wiya ala ceerno wot fus becce ma e mere gundo yaltirta podgol muño mi waɗa loocol e caggal he tan o woppat tawa fusani becce ma ceerno wiya ala Hammadi woto wat hen loocol ngol ɗum koko ñamete Seydi Diallo ɓe gasa ha ɓe kepto hoore nde tan ceerno o wiya Abdoulaye addu aye o e ɗaɓiki ɓato o turo o jikka gundo o ɓe momamo ayeje ha o leppa ɓe kirsa kono bandiraɓe tedduɓe ayeje ceerno ɗe fofo ko ha o suuɗa guite yimɓe e ko wañata gundoji ko o daña kadi no ambiri Hammadi Abdoullahi ñande fofa ɓe mbara gundoji ɗiɗi tati ceerno ina dimba hoore ina dirmo ina moyta waare ina yetta jomum o wiya hande kadi fayande warña ha jalabade hande kadi fayande warña ha jalabade ɓe gona toon ha futuro ɓenna taw mawɓe ina paadi ceerno to juulirde wonti kikiɗe foof mawɓe juulirde jeyata ceerno wona takkusan wona futuro tawa on ina radda gundoji nder coyle guese so ceerno jofti hira defde gundoji mum ina yuppa hen ayeji mum wiya woni koye safrade ni tan ceerno woniri wona mawɓe ina julne wona Abdoullahi ina jangguine saga dursito ha waɗi saaha goto ɓe kirdoyi raddo ɓe nanni gundo e gaska ɓe goni asde ndeke soore ina nder gaska he eɓe gasa ceerno ina fotti dadugal mum ha tiiɗi ina jeysa ina foflodira juuɗe mum ina wulna ɓandu mum ina fadi ha ɓe kepto hoore nde o turo o jikka gundo ɓe kirsa Hammadi ina asa Abdoullahi ina dari ina tami laaɓi e daha aye ceerno wi Hammadi yoni hankadi norol ngol fof feeñi woɗɗito ha mi jikkamo o yecciti Abdoullahi o wi ɓadin laaɓiki e aya o hande kadi Mikayilu ɓeti cakkude heɓama hande kadi Mikayilu ɓeti cakkude heɓama o turi o jikki o darani ni Hammadi ina rumti ina fidda juuɗe mum ndeke Abdoullahi yi ko ceerno jogui ko o wi o gundo dey ala koyɗe Hammadi yecciti yi soore nde tan dogui Abdoullahi rewe mum ɓe daaro yi to Hammadi wi ceerno a maayi ko soore nanguɗa ceerno daari soore nde tan wulli o wi balle kam woppude
ombo amatan ombo wulla Allah e kulol o ɗeɗɗinde hande mayi o weddinde o dogi ha o heptiɓe ombo signa Hammadi wi ko woni ceerno Jarayilo ɗeɓi ɓetandema seeɗa tan nde ganma gila ñande hen bandiraɓe tedduɓe ceerno Alpha woppi raddoyde gundoji bandiraɓe tettuɓe ɗo noon gareten ko pettoji waɗi saaha goto Hammadi e aynaɓe baali jeehi pettoji nde tawno eɓe keewi ɓe mbaɗi wiiɗo mawgo ɓe mbaɗa jontande hande o hirsa jawdi kamɓe fofo ɓe ndenda ɓe ñaama so ndin gasi goɗɗo hirsa Hammadi wiɓe ko min sakkitto hirsude tawa bortam ɗi gutti seeɗa saabu balam ɗi fofa ko hakkude nayeji e ɓesɗi e jawɗi mawɗi e borti kecci bandiraɓe tedduɓe ñalɗi ne jiilo aynaɓe ne kirsa jawɗi eɓe ñaama Hammadi ina waɗa kiirɗeli ha worlande kirsugol arte mum nden o dawi gaynaka omo andi so jofti ko kirsanowo aynoɓe ɓe ko kirti o ñalli miijade ko hirsata mbaalu ngu ndaari fofo o saɓɓito o wiyo mi wawa warde ngu nden ɓooyi bandiraɓe tedduɓe ari miijo makko yo wañanɓe haysoko wandu o nawana ɓe nden o felliti o ñalli raddude baaɗi ha o fewniti e ndinka yalnayawal ina mucci jaɓɓe tan ha reedu mum heewi ina heeɓi fobre lekki ina ŋoŋa o ñeŋti haw yetti o tappi ngal ɓande ngal fukki o hirsi o hutti o taƴi hoore e takke ɗe o ɓoori cawgu ngu o ubbi o rondi tew ngu o nawi ha aynoɓe ɓe jofti heddi ɓe mbiyo yo Hammadi heño hirsa jawdi mum eɓe kirto eɓe lelo Hammadi ummi moyti Hammadi ummi moytini nder baali mum woni toon fodde ko neɗɗo ina hirsa hutta o ari omo wundi tew omo funtaɓe newno wiɓe ndehe tew ngu juɗe hande mi yima noon ɗo jimol belgol Hammadi ƴefti moolo mum ferli ina yima ina hoɗa aynoɓe ina juɗa tew ina ƴakka ina caɓɓito ina mbiya hayyi ko ngu tew lammi ñaw waale ngu tew ƴaggi lammi Hammadi acci ha ɓe puɗɗi harde tew ngu tan o wayli leeɓol moolo e jimol ombo wiya
ƴakke baalel mbolo gawde ƴakke coyel nder fonde ƴakke kibbel bona mbeelu ƴakke baalel safatew goto e aynaɓe ɓe wi Hammady a semti ngu kay safani an kam ko baali ma ɗi duri hande ñaw waale ngu tew lammi ɓerdam fof jembiti Hammady wimbo ñaw ngu lammata koko muccata jaɓɓe ɓe mbi ko mbiɗa ko Hammady jali wi ƴakke tan ngu woni ñallowu dow jammi mucci jaɓɓe ha reedu mum heewi heeɓi foɓre lekki ina ŋoŋa ina ŋaaño tenɗi mum ɗon tan aynaɓe ñori goppi tew mbi bone Hammady aɗa ƴakkini yimɓe wandu heddi goto foof ina looƴoro banggue beele ina tuuta eɓe duka tan yo gosde ndondo o Hammady kangaɗo aɗa ƴakkina yimɓe tew wandu yo cekke nawe yoga e mabɓe ina ceki ha ina ndudunombo woɗɓe ɓe ina kawa ha ina jala bandiraɓe tedduɓe ɗo woɗɓe ɓe mbiɗen ina kawa ha ina jala enenne ko ɗo dattinten yewtere men ha saaha goɗɗo so jomiraɗo haaji yon gone jaam.